asat wari nasti do mako o munjitini Abdullah ibn Umar be derande mo luttube jodwato worde asat wari nasti sahabo en se wurti be acci asat o umul mu'minina be hokke mo babal o yidi be Umar se be nani on woya be yawi maza be nasti do Umar be lori be wolwani mo hala lutumti o wi mi wino on ayi wala alamu ahdana ahadda bihada lamri min haulai nafari alladhina tuwuffiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wahwa anhum rabi faman istaglafu badi fahwa lkhalifa fasmau lahu ani ayi o wi mi arti mi timmini hala ɗuka ay wala bote ɗoɗo ƴamta ndeɓe nani bojji har sakɗo ɓe hoddori ɓe tanno wakkati man ka Umar acci duniyaru ɓe nasti o lori o lornani ɓe ko o wino nane ko o wiyata ɓe o wasata o wasata o wasi bamɗe jangi o wasihi bilmohadirina al awalina hayran waniha fadalahum haqdahum wa yarifa lahum hurmata wa yafada lahum haqdahum wa usihi bil ansari alladina tabawau dara wal imana o timmini wasiyoji mako ngo pat se o hoɗi bulokre o jogi ɗum ɓe wi o titi nde on ha dede ha wali man ɗo suudu mako man be tuubal linje mahira o titi bulokre woɓɓe wi aa o hoɗi nde on o jogi ha jungo o hoɗi nde o jogi ha jungo o wi leytani kumto tibna taweno hande kanko ɗo kanko woni bulokre ɗo le leytani kumto tibna leytani lam oklak leyta ummi lam talidni leytani lam aku cheyan leytani kumto nesiyan mansiyan wayli wa bayni ummi in lam yanfirillahu li o hoyino o jogi o yetta weno da Umar ɗo ka andaka no sah waray duniyaru da hande to kankoni bolowre ɗo maɓurani ɗum nden o lori o wi leytani lam oklak taweno min no mi tagaka no samle yimɓe anda boy woni Umar ɗo haɗɗaɓi ɗo kay o wi leyta umme lam taleɓɓi taweno dada mako danino mo sam o wi leytani lam oklak leytani lam aku cheyan taweno kanko to lattaki no ko ɗume leytani kumto nesiyan mansiya taweno hande ɗo kanko o hunde on accade nde innatake sam se o sakitini o wi wayli wa wayli wa waylu ummi in lam yanfir illahu li kanjo ragare bolle mako o dingimi ngo wayli bone wodani mo bone wodani dada mako to ni allah ya fayni ande laare no Umar acciri duniya radiallahu anhu hadise o to jangini en kujeji dama ɗi en wawata ko malimtugu en timmina aran ni hadise ol man jangini en haala suɓugo nokkure ha goɗɗo yahata wala to o maayi o ɗaɓɓita ha toye saaligi en woni gidammutuo man o tokka yahugo nde ɓe yarata mayno pat o yaha o ha o gasna nda ha ɗo goɗɗo goonga waali to o suɓa nokkure man wiyat kanko ma to o waali o maayi ɓe waddamo ɓe wallina mo ha ɗo o hedda ɓe saaligiƴo hinduedi jippanta oɗo man ɗo pat kanko ma ɗi raɓa mo ngam to o heddi ɓe kalluɓe de de ko oyato man masiboti heɓata mo ɗo pat mo heddi ɓe mako ɗo kanko ma ɗi raɓan mo kanju waɗi Umar ngo kaɗɗa ɗo wi ya Abdullah ibn Umar ishab ila aisha ummil muminin wa qul yaqra Umar ngo kaɗɗa bi alayhi salama summa salha an urfana maa sahibayya kanju waɗi o wiɓe ko dowkuya maza nde ɓe musminimo omo yurimo o faɓɓi o finti nde o hefti hakkilo mako ko arti waɗugo ƴomi ɓiyiko o wi dogga yaha nana aicha maza a hofna nana aicha a wiya mo Umar ibn Khattab hofnimo ɓawo kofgol bo o ɗo tora useni nana aicha dunganamo to o maayi wara o wonda ɓe sobiraɓe mako Umar holli en lalle lalle to goɗɗo o yi o accay duniyaro yawa maza o suɓa ha o wonata
taw acca umaya non non be ade wallina mo ade wallini mo fu ndi abdullah warti ma o do wi ma wara ada ya abdullah riwaya fere mala de ta ya abdullah o wi azina laka ya amir al mu'minin o wi lasu bi amirikum o yer dalima o wi la alamu shay'an no hadithul manbiha la alamu adalka ahadda biha ulai amri uri watu wala hude de uri himti ina guhama ko min dalika al marjai wa hatu ha wala hao nakuti no wala ko uri hidu ko ohima dunya bela ilafu umi wala hao ini mana babel hedu yal bi'an nabi yolo Taman Dombon Umar aran mawdu ma hadithu kam o jangini en goddo gasna o dabbiti o dabbiti o yeli o tabbitina o heddi be salihijo ka goddo kay hata gida mudo man maye hiye hitago acco anda hato de ilmu odo ha dabbita ka ko mato mai do rabbe walle no mudo ma de hiye hitago yow go ton man do mo bedda imanago sai fere jemma ragare jemma fere saka jemma annabi yo wukata fere ma ko dilla ha bagiya man o ya ko do ibo ina to to wota aisha fere to kam fere na aisha bi o nakte ti o walde bi annabi yo fa dum jemma re ma ko a andi ko robe bo be kajal Allah tagani be kajal man no walade bo walade to wodi be siwta ndo be kaja no kam da robe an nabi do kam be kam da be siwti no amma na Aisha do walbi be an nabi do halle so woto mudere wore wakati o fini o tawai an nabi do wala ri o tamba na wore na fa wala mo yi o wi ha ta ha mam to bi amri suyi o wi o wi kallum hande mo jomare ma ko ha to annabi do dinni ta wona o dinni ade ko fere ma kanjo o yafti mo ton de o e wono wono ni solari bagi ado paddo yayna ya annabi do ha woni paddo yayna o gasri jango ko la to ka do annabi do ase o ha gida mutu ha do toranna be allah yara na de ziyara anasallahu wa shatakum ورحم الله غربتكم وتجاوز الله سيئاتكم وتقبل الله حسناتكم تقوم قيادك أرض سلمي هجد مدر السلام عليكم دار قوم المؤمنين إنا بكم إن شاء الله لهمون تو حديث الموضعون تابو كتاوى نانو نابو بالفير وفي الدانو مرغوية حديث الإمام مالك في اللي قلنا to yahi do wi assalamu alaikum dara do min mu'mini inna bikum insha Allah lahiqun aya dilo sentina do mo no sare himbe latti de mu'mini inna minul ma insha Allah lahiqun min ma min tammu wa to min wala ha on wali to asilmini se ajanga fatiha marba bonde doka daga nasu do ma gida mutu no ayale tabab janga fatiha marra gotel janga ayatul kursi marra gotel janga al-hakum al-takathur marra gotel janga qul huwa nu alla wawni mafhum to sakko awada salatu nu alla wawni mafhum to sakko to bebe ke do to temere to atimini to to heboto se awi anashallahu wa shatakum wa rahimallahu ghurbatakum وتجاوز الله عن سيئاتكم وتقبل الله حسناتكم تهبوا فاهو تبين وما تهلاك بو فجنج فاتي آيات الكرسي الحاق قل هو أودي صلاة أبي اللهم إني جعلت صواب ما قرأت من كلامك لأهل مدهبري تبين أبي بنيتو غوتو أولا دوغوتو غوتو أبي أجعل ثواب ما قرأت لأهل المقابر من المؤمنين والمؤمنات اللعن ولو جارك بجنج ركن مؤمنين والي بهاد جدا مجرد بفما بغرب بروه
Allah hokkan be wato bar